Dia Production présente la troisième édition, hiirde hiraande lacciri e haako to Rave Naye. Banndiraaɓe, sahaa fof e yaadiiɓe mum, kono kadi jamma kala e yontaaɓe muɗum. On jamma jogoro wonde ko ñande 13 lewru décembre, saanga 20 heures. Ndaalankooɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta, jeune talent, suka dariiɗo e sahaa muɗum e Nafi Mbuub Gawlo. Parrain o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow, président Convergence des éleveurs du Sénégal. Marraine o woni yuman ngeen yannge ko ɓeeɗo, Coumba Yero Nalla Sow, jeyaaɗo toon to Gori Lakke, jooɗiiɗo toon to Belgique. Marraine goɗɗo ko Coumba Ly, on jeyaa ko toon to Agnam Lidouɓe, kam ne jooɗii ko toon to Dowlaaji Dentuɗi Amérique. Banndiraaɓe, yontaaɓe o jamma ngasaani, ene heen wiyeteeɓe les invités d'honneur. Mansour Dia ko PDG Nouvelle Bijouterie Daande Leñol, on jeyaa ko toon to Koɓillo. Monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires, kono kadi ko ceernaajo, responsable politique, jeyaaɗo toon to Ñaari. Tidiane Bousso ko PDG TB Compagnie Quincaillerie Peinture, on ne jeyaa ko toon to Agnam Siwol. Acca Diallo, Madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel. Ceerno Amadou Sow, jeyaaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe. Banndiraaɓe, woto mo luuta o jamma. Jamma njuɓɓudi e loowdi Patam Lamiri, programme o ko ni sifori. Saanga 20 heures, ko nden hoɓɓe ɓe bismete, mbaɗe e condition ngaji moƴƴi. Saanga 20 heures 10, golle ɗe puɗɗo. 20 heures 15 ko discours Abou Samba Diop, gardiiɗo Piidi TV. 20 heures 30, ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum. Ko e nder heen, gadduɗo ngo miijo, jamma hiirde e hiraande lacciri e haako ƴettata konngol, woni Sali Dia. 21 heures 45, ko conférence e toɓɓere suɓaande nde, tawi yuɓɓinta on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en. Ko nden artiste ɗimmo kam ne toƴƴata daande, yimɓe ɓe mbelto. Ko e nder heen ko faɗa ko yettoto, woni nden hiraande lacciri e haako. Entrée unique, woni ticket goote on ɗon jamma ko 2000 mbuuɗu, 10 000 francs CFA. So tawi cuɓiɗa ko taabal ngal yimɓe njoyo, ko 20000, woni 100 000 francs CFA. Banndiraaɓe, woto mo luuta o jamma yontaaɓe, kono kadi jamma Patam Lam. Yaa ngi may gaañ, defal nànk, yaa ngi may gaañ. Loo defal si yow yéem na ma lool. Dawalal yéem. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, caggal yettude Allah, en njuule Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, en calmini, en njaarni, kono kadi en ñaagiima duwaaw, en neddi duwaaw denndaangal yeeɓiyankooɓe men, te ɓe mbaawi wonde, ɓe mbaawi wonirde jam e kisal, ɓamtaare, udditaade, yaajande yo won e gooto e maɓɓe kala. Allahumma amin. En njetti, en njaarni ɓeen ɓe ngannduɗaa hoore ma, Allah subhanahu wa taala rokki ɓe fartaŋŋe, kamɓe ngoni ardiiɓe tigi rigi Piindi Média, kamɓe kala te ɓe ngoni, kamɓe ne en ñaaginima ɓe Allah moƴƴere, yo Allah sellin ɓe, semmbina ɓe, ngam tigi rigi kuutirgal ngal ina waawa vraiment rewde laawol no haanirta ni en. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en ngari e kattanɗe Maulana Moubarak hannde aset, tigi rigi 15 lewru jolal hitaande 2025, yewtidde moɗon ko yewtere men wiyeteende Paamen Pamminen. Paamen Pamminen noon hannde enen ŋakkira mo nganndanɗaa hoore ma ko gooto e mawɓe men ene heewno tawtude en. Hannde o kuccondirɗen ke musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa ma ko kañum woni joom revue des titres, woni ko siifa e kelle garooni jaayndeeji leydi Sénégal, woni Mouhamed Ndim, tokoro nulaaɗo Mouhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam, mo nganndanɗaa hoore ma jooɗiima dumunnaaji juutɗi, en ndonki no yiɗi ɗum, kono Allah subhanahu wa taala ɗowni en fittaandu haa tigi rigi, alhamdulillah rabbil alamin, yettere Allah. Hannde o, omon ɗo huccondiri e meɗen ngam yewtidde e men ko wiyetee ko Paamen Pamminen, noon tigi. Paamen Pamminen, ma en ngarte toɓɓe ɗe, kono hade men artude toɓɓe ɗe, alay sago totten mbo konngol kanko musidɗo men tedduɗo Mouhamed Ndim. Jamal waale ma, hiire ma, bon, walla ñalle ma, no saha, aduna o lelori. No aduna o lelori, voilà. Eyyi, mi salminiima mo, Alhaji Abbas Sarr, mi salmini denndaangal yeeɓiyankooɓe Piindi TV e kuuɓal, haa ɓuri teeŋtu kadi e nde ɗo tufnde nde ngannduɗaa ko Paamen Pamminen. Yo Allah hokku en faamde, mbaawen famminde ɓe. Famminde, amin. Walla kadi men tawno enen e kala e sahaa mi waɗi yewtere nde haaɗaani ɗo men ɗo, sibu heen sahaaji, so a ƴeewi jewte ɗe ene njokka haa to commentaire uji ɗi. Gooto heen kala adda heen vraiment yiyannde mum. Tawi kadi ɗum ɗoon so tawi ɓuccaama, ƴeewaama, tawa kadi ko ɓe ngaddata ko elle ni ene ɓura waɗde fayida yoga heen sahaaji ko ngannduɗaa gooto e men ne haala. Ɗum noon ko salminde ɓe, nde tawnoo ko en rennduɓe e maɓɓe yewtere nde. Kamɓe kala e kuuɓal, denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ko accuɓe no feewi, no feewi, no feewi, wattorɓe nde ɗo yeɓirde Pindi TV. Kamɓe kala e kuuɓal en calminii ɓe, Abbas. En dañi weltaare kadi hawrirde ɗo, Alhaji Abbas. Ko noon tigi, machallah, a weltanaama Mouhamed Ndim, a jaarnaama no feewi. Mbi sikki en kaalino ɗum e yewtere meɗen lewlewal communication, kono ma en ngartu heen. Woni oɗo montre pattam lamiijo mo ngannduɗaa hoore ma, tabarakalla, machallah, ko yettude ma e jaarnude ma. Vraiment ko weltaare, parce que hay suddiiɓe nde njiiɗi ɗum, mbi tan ko aan de junngo ma ngo kam, machallah, ŋalɗi no feewi. Mbimi ngoɗo junngo noon ŋalɗini ɗum ko Mouhamed Ndim. Ɗum noon Mouhamed, vraiment ko yettude ma e jaarnude ma, e wiide ma kadi ya ɓooy yaade aɗa jaaƴo, parce que vraiment ko mbatta ko ene waɗi fayida. Ngaren e toɓɓe tati ɗi nganndanɗaa hoore ma hannde hannde o en cuɓiniima ɗum ɓesngu ngu ngam yewtude heen, parce que ko toɓɓe ɗe nganndanɗaa hoore ma hannde hannde o ko kañumen ngoni ɓurɗi waawde yardeede attaaya e nder leydi Sénégal. Ina heen ko ngannduɗaa hoore ma Ousmane Sonko waasde mo nde tawtoreede on ɗon conseil des ministres mo ngannduɗaa hoore ma alaa justification, maanaam alaa ko ngannduɗaa hoore ma neɗɗo ene waawi tuugnaade heen haa wii ko ɗum ɗo woni sababu kanko Ousmane Sonko o dañaani arde e on ɗon conseil des ministres. Toɓɓere men ɗimmere woni tension. Eɗen nganndi hannde hannde o galle mo ngannduɗaa hoore ma ko kañum woni coalition Diomaye e président, kam e coalition Pastef. Hannde hannde o eɓe ndesindira mbaggaaji, maanaam gooto fof nene wiye wonde ko min jeyi walla ko min waɗi walla ko min ɓuri jogaade doole. Hannde hannde muusal ene hakkunde maɓɓe, caggal kay nde ngannduɗaa hoore ma kanko président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye o ɓami pellital ittude e ngardiingu on ɗon coalition Diomaye président, woni on biyeteeɗo Aïda Mbodj, o lomtini ɗum on suka debbo mo ngannduɗaa hoore ma wiyetee ko Mimi Touré walla neene men Mimi Touré, haade mi wiide suka debbo. Donc ɗeɗo ko toɓɓe ɗiɗi ngannduɗaa hoore ma, toɓɓere men tataɓirde noon woni kadi biye ɗi ngannduɗaa hoore ma ina jokki vraiment faweede e dow mo ngannduɗaa hoore ma kañum woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbela ko noon foti wayde walla alaa en tant que institution, ko ɗum caɗeele mawɗe wonande leydi Sénégal. Ɗum noon jooni jooni en mbatta so wonaa ngarten tan e nganndanɗaa hoore makko kañum woni Mouhamed Ndim, totten ɗum konngol. Mouhamed, holno njiiruɗaa nganndanɗaa hoore ma Ousmane Sonko o waasi tawtoreede on ɗon conseil des ministres baɗnooɗo woni alarba oɗo ɓennuɗo? Te no aadira kala alarba conseil des ministres ene waɗe, te kadi sa woni premier ministre aɗa woni e leydi ndi vraiment aɗa foti waawde tawtoreede. Hay so tawi o wino ƴetti congé, mais elle congé ko baɗ ɗum prolongé kadi, vraiment holko saabi ɗum, te sans justification. Enen mbawi noon sans justification, parce que vraiment hannde leydi ndi ene foti anndude, a faami, holko saabi vraiment kanko Ousmane Sonko ɗum nani. Mbela ko hare walla holko woni ɗon e taa vraiment ene haɗa mo? Alhaji Abbas, actuellement kam gonɗen koye des moments ɗi ngannduɗaa que des moments de tension hakkunde au sommet de l'État. Surtout hakkunde premier ministre et président de la République. Elle gonɗen koye wurtude ɗi ngannduɗaa ko duuɓi ɓennuɗi ɗo. Eɗen ciftoro walla wona eɗen ciftoro kam, hay so tawi en tawi ɗo taarih wonande histoire. Léopold Sédar Senghor kañum e Mamadou Dia. Elle koye ɗin moment ji gonɗen wurtude hannde oɗo saha. Mais, 1962. Voilà, décembre 1962. 62. Ɗum fof e waade noon, bon, eɗen mbaawi yiide quand même, kala ko ɗum ɗo fof ne waawi que premier ministre en personne ko kañum ne wayno teeni ɗum. Waɗi ɗum, aɗa anndi, kanko le premier ministre Ousmane Sonko, o crise o nde fuɗɗoto nde, o waɗino annoncé wonande mo yaltu. Nde o yalti finalement, o waɗi annoncé que no ɓe mbiyata ni, terrain meeting makko. Terrain meeting o, mboɗo sikki ko ɗon kadi mbiyen ɗum ɗo fof fucciti. Ko nden ɗum fucciti, parce que ene jeeya hannde ko ɓeydi waɗde caɗeele ɗe, ko ittugol Aïda Mbodj. Voilà, donc hay so tawi o haalino, waɗino annoncé mo ya congé, mais ko ɓurɗon toon nanngude hannde ko ɗum ɗo peut-être woni yummaare crise o, ko ittugol Aïda Mbodj. Et même o heɓino ƴettude toon des propos ɗi ngannduɗaa ko fewde Aminata Touré. Yiide wonande o nani, eɓe njiɗi ittude Aïda Mbodj, waddude ɗon Mimi Touré. Kamɓe ɓe on wonaani légitime e maɓɓe, wonaa neɗɗo mo ngannduɗaa valeur aji maɓɓe vraiment ene njaadi. Donc ɗum ɗon ɓe njaɓata ɗum. O haalno ɗum ko ñande 8. Ñande 11, ñande 11, je crois, ñande 11, le président de la République ɓami, itti en tant que mo ngannduɗaa ko kañum jeyaaɗo e coalition Diomaye président, itti Aïda Mbodj. Mais kamɓe, donc, sa ƴeewi, jaafoɗa, kamɓe on ɗon tension jooni, c'est comme si kamɓe Mimi Touré ndo kañum ƴetti ɓataake o, ɓayyini ɗum e nder groupe maɓɓe o, ko ɗum woni sababu hankadi yimɓe fof mbaɗi kadi filñitere mawnde. Eyyi, aɗa anndi Mimi Touré, kañum e Ousmane Sonko, walla ni e Pastef e hoore mum, eɗen nganndi kam ɓe ngona ɓe ngannduɗaa ko ittottonooɓe. Mimi Touré, c'est vrai que Mimi Touré ko tawtiiɓe ko fof. Malgré ko tawtiiɓe ko, bon, min mbiyami ko Mimi Touré, ɓe mbaɗi ɗum tan ko mbiyata ko kuutorgal. Parce que kañum wonɗo wonno, nde waɗi toon kañum nde vraiment nde ummi toon dañi, bon, soit nde yi dañi mo mettere, voilà. Yalti toon, arti e maɓɓe. Min mbiyami tan ko ɓe kuutoriima ɗum, ɓe mbaɗi ɗum no limo ni, mbaɗa pressé, ɓiɗa haa ndiyam ɗam gasa haa para, kuutorɗa ɗum haa ƴetta ko ƴetta ko to bannge information ji, to bannge, to bannge, to bannge, para mbeddoɗa ɗum. Donc ɓe mbaɗi ɗum ko selper tan. Nde ɓe pari, en njii vraiment ɓe e à tout mo eɗen toujours kanko Ousmane Sonko mo yiya, même Mimi Touré hoore mum ko ngannduɗaa kañum ene waɗi rapport ɓe ngannduɗaa ene rewa e mum. Donc hannde tawi on ɓe mbiyani kamɓe on wonani légitime maɓɓe, ɓe itti on, ɓe mbatti ɗon Aïda Mbodj. Hannde ko ɗum addi caɗeele ɗe. Kono fof e wanno, min mboɗo sikkuno fota wonde ko ngannduɗaa ɗum ɗo, aɗa anndi, geɗe politique fota memde ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko ɗum des institutions, ɗum ɗo ko ɗum geɗe étatique. Parce que en tant que premier ministre du Sénégal, sa ruttima e article 53, 54, en tant que premier ministre, mbasa tawtoreede conseil des ministres sans justification, ɗum ɗon ko ɗum, attention, laawol ene fawi e dow ma. Laawol ene fawi e dow ma. Heddi noon, bon, hannde ɗo, sen njiiɗi ɗo caɗeele mbaɗi, ko hakkunde ko ari ko wonande nguɗo laamu, ko hakkunde le président du parti e responsable mum politique. Président du parti ko responsable mum politique woni président de la République. Mbele kadi joomum jaɓi nuunɗi e nder hoore mum. Oɗo, malgré ko min ko almudam wonno, hannde ko kanko Allah joƴƴini e laamu ngu. Mami ɗoftomo to bannge ko mbiyata ko kala ko fatno e geɗe d'État. Parce que kala ko fatno e geɗe politique fota memde geɗe laamu. Ɗum wona huunde ko ngannduɗaa ene foti waɗdeede. Mais malheureusement hannde ko ɓe mbiyata ko la justice des vainqueurs. Peut-être ɓe nanngiri wonande ko hannde ke minen njogii laamu, ko minen njogii lannda, ko minen laami, min joom lanndo, min gardiiɗo, ko min foti waɗde no potmi ni waɗirde. Te laamu annda ɗum. État annda ɗum ɗon, El Hadji Abbas. Mboɗo sikki hannde sen njii ɗiɗo momaaji ɗi nguureten, ko ɗum ɗon saabi ɗum. Mais ina jeyaa heen, comme par exemple, kanko Ousmane Sonko jooni jooni, parce que e nder haala ma mbiɗa e wonde presque ko ɗum faute grave, wonande un premier ministre mo ngannduɗaa hoore ma, wasde ɗum tawtoreede conseil des ministres en tant que premier ministre, an ardi jaagorɗe ɗon fof, parce que jaagorɗe fof ko an poti waɗde rendre compte, nde poɗɗa waawde an yettinde ɗum président de la République. So tawi comme par exemple an a arani sans justification, malgré noon président ƴettini heen pellitte, parce que déjà kanko o ƴettini intérim makko. O woni Yacine Fall, waɗanooma nommé intérim makko, e ministre de la justice intérim makko, le temps ko omo waawa artude. Mais du fait que on, kanko, parce que nde o ƴetti, o ƴetti ɗum avant le 8, avant meeting o, parce que vers le 6 o waɗi déclaré wonde ko jaho congé. Donc o ƴetti congé. Le conseil des ministres dewɗo heen, omo fotno waawde tawtoreede parce que congé presque waɗino épuisé. Mais o waɗi ɗum prolongé. Ɗum ɗon woni ko hannde ngannduɗaa hoore ma ɗum en jagni yimɓe. Jooni holko jagniri yimɓe? Woni est-ce que a jogaaki kulhuli woni crise 1962 o, hakkunde Mamadou Dia e Senghor, ko on jogori artude, walla crise 2004 hakkunde Idrissa Seck e Abdoulaye Wade? Abdoulaye. Aɗa, Abbas, bon, aɗa anndi, malheureusement, woni ko mbiɗen ko toujours enen geɗe politique ko kañum yahata haa nawora laamu. Te enen ko, te premier ministre e président ko institution. Aɗa anndi wona ngol fuɗɗi. Non, non. Ousmane Sonko o tardino ɗo conseil des ministres. Si, si. Ɓe mbi wonde o wona celluɗo. O wona celluɗo. Mais 2 jours njiiɗen o yalti. E mais parce que aɗa anndi kanko ɗon kadi ko Aïda Mbodj, Aïda Mbodj kadi kañum dari wiye wonde o sellani. Kanko kadi, kanko ndo yalti nde o wi wonde omo selli. Aïda noon kam, kañum ne ko poɗɗo reenaade. Nde wonno sa woni mawɗo, te an toujours nde jaltuɗa fof mo mbaɗata défendre o, so yalti haalata ko goɗɗum. Ceerno, sa woni mawɗo a reenoto. Eɗen nganndi kanko yaltuno ɗo, Ousmane Sonko nana hakkunde ngurdam e mayde. Ngurdam e mayde. Ousmane yehi stade Lew, Abdoulaye Wade, haydara heɓani ɗum. E ko wonno ko des schémas politique tan wonno. Hannde oɗo sahaa kadi o wi Ousmane Sonko sellani. Mo sellani, balɗe ɗiɗi fawri heen. Haalani haala to bannge wonande wona celluɗo. Waɗani rendre compte ɓesnguji Sénégal naaɓe, mbaɗde ko kañum woni le premier ministre du Sénégal. Haali waɗi annoncé ko ene jogori waɗde terrain meeting. Ɗum kadi, hay ɗum ne ko ɓen ɓe ngannduɗaa waɗi concerné ko ɓen ɓe ngannduɗaa ko jeyaaɓe e lannda makko Pastef. Donc, ɗum ɗon fof, mboɗo sikki, aɗa anndi, Abbas, laamu fijirtaake. Goonga. C'est vrai que o holliti wonande ko jogorɗo yaade congé. Mais malheureusement, en ngannda début o e fin o, mande congé ɗe fuɗɗoto, mande gasat. Kono ɗum fof e waade noon, ko ɗum geɗe politique naatti e geɗe laamu. Te Sénégal noon, eɗen jogii état baɗɗo fort. Donc, je crois que eɓe poti waɗde respecté état Sénégal. Jogiɗen ko des institutions ko mbiyata ko doosɗe e koole, kuule ɗe ngannduɗaa ko baɗɗe vraiment ko tiiɗɗe no feewi. Wadde hannde en pota arde haa e ɗiɗo momaji, e ɓe ngannduɗaa ko joomum en ne cabbita ɗum, walla quand même ene mbaasa hokkude ɗum hurum mum mo ngannduɗaa ko ɗum wonnoo ɗo. Ɗum wona kam huunde nde ngannduɗaa ene jogori addude apaisement e nder leydi ndi, Alhaji Abbas. Ko noon, haa jooni e nder nden ɗon toɓɓere, Mamadou Mouhamed Ndim, sa ƴeewi comme par exemple, est-ce que an a sikkaani Ousmane Sonko o woni ke jawdirde? Parce que aɗa anndi président de la République kañum woni institution men ɓurɗo mawnude. En ngalaa institution gonɗo dow président de la République. E est-ce que o jawdirta ɗum e président parti? Non, aɗa anndi Parce que c'est vrai, kanko woni président parti Pastef. Non, ko kanko tafi Pastef. Parce que enen ɗo, sa ƴeewi lanndaaji men ɗi pop, tuganma APR, kala lannda mo njiɗa, ene waɗi gardi ɗum tan, ene waɗi jeyɗo ɗum presque. Ene waɗi cos ɗum. Ɗum woni ko mbimami nane, mbimami aɗa anndi Ousmane Sonko ko kañum woni le président du parti Pastef. Bassirou Diomaye, le président de la République, kañum jeeyano koye on parti. On lannda. Mais nde heɓi laamu ngu, en njii waɗi démissionné e parti o. Waɗi démissionné e ko waɗi ko démissionné e poste makko tan. Waɗi, voilà, waɗi démissionné e poste makko, en tant que responsabilité mo joguino hen. Ko ɗum mbiɗen, parce que ay ciftoren Nelson Mandela. Nde heɓi laamu, o waɗi invité ko sehilaaɓe makko fof. Ɓe kirti hawo pari. Ɓe kirti hawo pari. O addi siège to ɗo jooɗi. Kanko wimo ko mbaɗirɗa ni, kanko Nelson Mandela. O wi ngandon hannde onon fof ko min timmi mon. Allahu akbar. Timde mon nde noon wona onon tan, ko leydi ndi fof timmi. Wadde yon ngandu onon fof pondumi. Ko noon poɗɗa, so tawi wonde a laamima, hankadi ala ko oɗo parti jeeyami, ala. Ka poɗɗo fondude, parce que population, ɓesnguji Sénégal fof ko an laami ɗumen. Donc, mi sikkani ko ɗum des stratégies politiques. Kono ɗum ɗon fota yaade ha waɗa infecté État du Sénégal. Abbas, ko toon vraiment njiɗɗen yiide. Voilà, aɗa anndi, c'est-à-dire que le problème est ané que, comme par exemple, kanko Ousmane Sonko, tout le temps, omo heewi wiide e wonde yo président accu parti o laamo. Parti wawa laamade. Parti wawa laamade. Aɗa anndi, parti ne wawi lammindema. Gona président de la République, kono est-ce que parti du moment ndo lamminma nde ɓe jogii karallagal e baawal waawde ɗowde e jappeere nde? Manam du moment ndo parti o lamminma nde, hankadi ko ɗon foti sertude ma. Non, ko ɗon hankadi, ay, ɗon ɗo laamiɗa. Doole mum gasi. Ko parti ɗon doole mum gasi. Parce que an hankadi ko mbiyata ko transparence, ka poɗɗo yamɗinde. Lamminɗo mo e goɗɗo baɗɗo contre ma o, kamɓe fof ko an rendiniɓe hankadi, ko an ko ɓe mbiyata ko koye ɓesngu ma ɓe jeeya. Donc, c'est pas parce que parti lamminima tan ko parti o foti wonde o manette. Ala. Mais Mohamed Ndim, mbela jaggani hakkille ma, comme par exemple Ousmane Sonko, kanko o jaggi ko, comme par exemple, ɓayde ko kanko woni, kanko wonno président parti Pastef, a faami, hay hunde fotani timde dow makko kanko. Non, mi sikkani Ousmane Sonko sen yiru noon. C'est vrai ko kañum woni le président du parti Pastef. Kono kam mboɗo sikki omo andi. Vraiment, président de la République ala ko heedi ɗum ɗo. Président de la République ko mbiyata ko chef suprême des armées. An ko an jogii arme. Ko an jogii justice. Ko an tawtete ko mbiyata ko conseil sécurité. Les renseignements généraux, so ngaddi ko wiyete ko les bulletins de renseignement, wona le premier ministre tottata ko an. Kala ko fini e leydi ndi aɗa andi, kala ko kewi e leydi ndi aɗa andi. Suturaji ɗi, dendagal ko suurino, dendagal ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum gueɗe sensible, dossier ji ɓurɗi wadde sensible e leydi ndi ko an tottete. 24 heures sur 24, kala ko kewi e leydi ndi aɗa andi. O noon o wawa fodde premier ministre. Ko noon hande leydi Sénégal walla ko noon état yarata. Donc oɗon, mi sikkani Ousmane Sonko ne foti miijaade. Vraiment, hay so tawi won dualité woni hakkunde maɓɓe, en kaali ɗum nane, kono mi sikkani Ousmane Sonko hoore mum ne miijo wonande ko kañum woni au sommet que Bassirou Diomaye. Mais c'est-à-dire que le problème en est que kanko une fois o miiɗi darade kadi o wiya wonde, comme par exemple, Mais noon Ousmane Sonko enen jogiɗen ko problème autorité. Ousmane Sonko aussi haalani ɗum, ha, ko yimɓe makko tan peut-être keɓata ne haala, ko ganduɗa Ala, non, mais kanko en personne. Vraiment, en nanani ɗo o yalti kadi. Bon, hay jaltal makko. Hay jaltal makko so Allah, ñande 8 nde, vraiment en jii quand même, o hesɗitini hakkunde makko e Basiru, o haalani ko ngannduɗaa ɗum ɗo. Ko ɗum vraiment ene adda pusgu hakkunde makko e Basiru, hay so tawi won manigance batteɗi waɗ. Mais kam ko jiiɗen ko haa ɗo, o haalani ko ngannduɗaa ene adda pusgu, walla o haalani ko ngannduɗaa ene Mohamed, parce que e nder hen aussi, won ɗo ngannduɗaa hoore ma, parce que ɗo wiyata ɗo, poɗɗen ko foppude les magistrats. A faami? Parce que magistrat foti ko heɗanaade président. Ça veut dire que so tawi là ko wiyatno ko waɗatno ko évoqué ñande fof, omon feññi ɗum. Aɗa anndi ko ɗon mbimami, kan haala yahani hay nokku. Ko ɗum min nanngimmi ɗum, ko président du parti, nodduɗo parti mum, darini haala, on haalata ko politique haalata. Eyyi, mais woto, so tawi o yi wonande, so tawi o yi wonde peuple o ko kañum mbaawi, ha jooni woni justice. Peuple o ko kañum foti ɓenninde ko ngannduɗaa kala ko yiɗi e justice o. Mais yimɓe, ko mbimami ko tan, justice waɗata rendre compte ko le président de la République. Dossier ji ɓurɗi waɗde sensible ko ngannduɗaa ɗum ɗo, hay premier ministre tawetake ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ko kañum ardoto ɗum. Conseil de sécurité, ko wayno renseignements généraux ji en, justice en, les justice, il faut pas men kan, ɓen ɓe ngannduɗaa ko jogi les siégeants, e ɓen ɓe ngannduɗaa hannde ko kañumen ngoni, mbaɗi rattaché e ministre, ɓe ngannduɗaa ko les procureurs, et cetera, les magistrats. Donc, ɗum woni ko mbimami, ɓeeto ɓe ngannduɗaa alaa ko pouvoir mo premier ministre jogee e mum. Donc, on ngannda, so a ari tan, a anndirta ɗum ɗo ko ɗum geɗe politique. Walla peut-être won joomum, won schéma ji yiɗi waɗde heen. Min jooni, mais wadde min jooni mbiɗa waawi faamde dans ce cas de figure. Neɗɗo, comme par exemple, a fotaani jiiɓindirde ko ngannduɗaa hoore ma, ɗum ɗo ko politique e ɗum ɗo ko état. So a yii, aɗa anndi kanko Ousmane Sonko tout le temps omo jiiɓindira ɗum, parce que à un moment donné, woni premier sortie makko, woni sortie makko, garwaniiji mo waɗi o, woni ɗo wiyata ɗo enen njogiɗen ko problème autorité. Min ko ɗon jaggimi, est-ce que wona Bassirou ko ɗum jagguno e ɓernde mum, wiya wonde hannde en hollama kañum en jogii autorité? Parce que hunde en hulɓini, parce que aɗa ngannda hunde en hulɓini. Woni comme par exemple sortie o, ndo gasni meeting o, ko heen ɗiɗo geɗe, ɗeɗo geɗe fof njalti. Parce que e nder meeting o, nder terrain meeting o ko, won ko heewi ko haali. O holliti wonde Aïda Mbodj ko kañum woni la seule coordinatrice de la coalition Diomaye Président. Diomaye ari foppi ɗum ɗon. A faami? O rutti o yani Abdourahmane Diouf. A faami? Kadi Diomaye ari ɓeydani Abdourahmane Diouf. O rutti kadi o yani Mimi Touré, kadi président Diomaye kadi ari ɓeydani Mimi Touré. Mbimi noon, est-ce que wona on problème autorité mbo wino ko ɗum woni kadi ngala? Ɗum woni ko Diomaye woni hollude mo. Aɗa anndi geɗel ne woodi, ko ɓe mbiyata ko, ɗum woni mbimi heen sahaaji, hay so tawi to bannge acte uji ɗi, won ko yimɓe njiyata, mais to bannge haala quand même, en njiyaani vraiment ɗo Ousmane Sonko memi, bon, hay so tawi wonde o yiɗo le président de la République, maanaam on manque to bannge autorité. Voilà. Mais ko ɓuri ko heewde hannde ko yimɓe makko heddi noon, so tawi ɓeeɗo aan ka, ɓeeɗo ko yimɓam, ko sukaaɓam, ne mbaɗa ko ngannduɗaa sahaa fof geɗe ko ngannduɗaa ɗum ɗo ne adda pusgu, a hartata ko yiyetee aan hoore ma ka heen jeyɗa. Wadde aɗa wela ko ɓe mbaɗata ko. Mais fof e waɗ noon. Aɗa anndi caysiyagal politique aussi yettiima e nokku mo ngannduɗaa hoore ma, a nelat sukaaɓe ma yo kaal. So kaali après ndeƴƴa. Walla boom sahaaji aɗa waawi yaltude mbiya wonde bon, ɗum wona haalam, ko haala sukaaɓe. Woni ko Waly Diouf Bodian en, Fadilou Keita en, et cetera mbaɗata ko. Donc en meeɗa nande ɗo Ousmane Sonko hartiiɓe. Donc yimɓe mbiyata wadde ko kanko hoore makko omo yaadi heen. Mais fof e waade noon, mboɗo sikki quand même geɗe état no mbiɗen ni fota waɗeede mélangé vraiment e geɗe politique. Kadi ɗum kam ɗum wonta e Sénégal. Donc enen mbawi nanngude e nder nde ɗo toɓɓere wonde comme par exemple dans tous les cas de figure omo foti addande en une justification pourquoi o wasi arde conseil des ministres. E ɗum on, ɗum ko C'est le minimum quand même. Ɗum ko responsable, ɗum ko Bassirou Diomaye wawi ɗum sinude. Mais président de la République wawi ɗum sinude. Ok, mais kanko kam a jaggani omo wawi, ene, walla Sénégal, parce que Sénégal naɓe en cohli ɗum, en cohli anndude ɗum de. Anndude pourquoi ko fotino conseil des ministres. Non, aɗa anndi premier ministre nan ɗon. Conseil des ministres, maanaam population ne jogii droit à l'information par rapport e ko waɗata ko e gouvernement. Donc ɗum ɗon ko ɗum droit koko vota à l'Assemblée et tout. Yimɓe ne jogii heen accès à l'information par rapport e conseil des ministres. Mais woni ko mbimami ko ɗum ɗon noon ko président de la République ko kañum tan ƴeewata holko waɗata heen. Ok. Hamet Ndim, ngaren e toɓɓere men ɗimmere nde, mbi sikki en ɗesi heen memde sah, woni comme par exemple, oɗo tension mo ngannduɗaa hoore ma hannde ɓilima hakkunde coalition Diomaye e parti Pastef. Ko hunde ngannduɗaa hoore ma a wawa ɗum seerndude revenir presque pratiquement e ko ɗum ɗo, parce que ko ɗum to jibini ɗum ɗo fof. Donc, hannde hannde o, Mimi Touré itteede ɗum, waɗe à la place de Aïda Mbodj, jibini ko ngannduɗaa hoore ma hannde, aɗa waawi wiide vraiment kawuji ɗiɗi, elle hannde hannde kam vraiment keɓe sertuɓe. Taw ko haala Allah, haa yimɓe ene njogii kulhuli wonde vraiment ko ɗum crise totale jogori wonde au sommet de l'État. Non, doyen, aɗa anndi kadi, certaines, parce que aɗa anndi huunde kadi a renndindinta, parce que ne waɗi des gens élégants wonɓe e Pastef. E ne waɗi heddi, hay ne waɗi heen sahaaji kadi ɓe ngannduɗaa ko haalooɓe kañumen e ADN mumen, yimɓe fof ene nganndi ɓe kam, kañumen ko yaltooɓe tan ne kaala. Mais aɗa anndi il faut pas men, coalition Diomaye président. Kamɓe, pour min, par élégance, vraiment, Bassirou Diomaye, on décision mo ƴetti, ko huunde fonde wonde. Parce que Ousmane Sonko, élection ji législative, ko kañum yi hay gooto, même coalition Diomaye président alaa nannaɗo heen. Fof ko Pastef yahani hoore mum haa dañi 130 députés. Ko noon de. Voilà, donc coalition Diomaye alaa heen. Te woto njejjiten coalition Diomaye, gila e parrainage uji ɗi ɓe ndari, ɓe ndilli. Heen sahaaji ni a nanay haala maɓɓe mbima minen Ousmane Sonko lamminaani min. Parce que Ousmane Sonko nde waɗata parrainé nde, o totti ko Habib Sy. O totti ɗum les 15 députés, so mi juumaani. Ko ɓeen mbaɗi mo parrainé. Bassirou Diomaye, kañum yehi koye peuple o, ɓe ƴeewoyi ko parrainage uji, ɓe ngaddi. Haa ɓe njehi deuxième tour, waɗi ɓe mbaɗi complété, finalement o ɓenni, o woni président. Mais e nder haa jooni, coalition Diomaye président, ɓe mbaɗi collecté plus de 400 millions. 400 millions ɗi ngannduɗaa ɗum ɗo, ɓe mbaɗi ɗum dépensé campagne président de la République Bassirou Diomaye. Haa Allah hokki ɗum laamu. Donc min mboɗo sikki, ɓeen so ɓe ngarii hannde haa ɓe laamiima, te so a ƴeewi hannde coalition Diomaye président ko seeɗa njiyata wonɓe e gouvernement o. En njii nomination ɗi ngannduɗaa ɓeeɗo peut-être ko yimɓe Diomaye, ko ɗum ɗooji mum, Bassirou ƴetta décret lammina ɗum, adda caɗeele. Donc a nanat e nder parce que la nomination de Samba Ndiaye, la nomination nomination Samba Ndiaye, de Madame Ly. En njii caɗeele gonɗo heen, Hawa Bokar Ly. Mais en njii omo ngannduɗaa ko kañum wonno chef de cabinet makko. Chef de cabinet makko, mo ngannduɗaa ko jeyaa ko e meilleur ami Bassirou Diomaye. Et pourtant waɗi ɗum limogé. Te ko sehil makko wonno. Mais ɗum ɗon fof ene jeyanoo caɗeele ɗe ngannduɗaa nde o haali, nde o yahatnoo dans les débats télévisés e ko wayi noon. A yimɓe Pastef puɗɗi haalde finalement ɓe ene ñuumbernoo ni, ene ñuumbernoo aussi caɗeele ene ɓili hakkunde makko e cuddiiɗo président ɗimmo, deuxième makko aussi, caɗeele aussi ene Voilà. Ɗum fof e waɗde noon, mboɗo sikki alaa e sago kadi ɓe mbaawa faamde. Ay yimɓe so ndenndi tan peccat. Parce que hannde so a ƴeewi coalition mo mbiyata coalition Diomaye président e Aïda Mbodj, caɗeele gonɗe heen ɗum ko gila e début. O ittino ɗo même e groupe maɓɓe Bougar Diouf, a addi caɗeele ko wayi noon. Mais Aïda Mbodj holto ummi? Mais Aïda Mbodj en, Aminata Touré en, ɓeɗo fof so a ƴeewi to bannge vraiment ɗo ɓe ndewi ɗo haa ɗo ɓe ngari hannde ɗo, est-ce que ko Ousmane Sonko waɗata convoqué ko wonande jub jubal jubanti, kamɓe vraiment Pastef tan yoniiɓe, valeur aji ɗi ɓe njogii ɗi, ɓe njiyan ɗum en ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañum en ngonnoo ɗo en. Te Aïda memi sosuji fof de, o memi sosu Diouf. Parti socialiste. Socialiste, o memi sosu PDS, o are même sosu APR. Ɗiɗo sosuji fof, kadi o ari kadi o memi kadi sos o ɗo. Doyen, aɗa anndi Hamme Amadou Ly, Ceerno Hamme, omo heewno haalde konngol gootol e ɗum ɗooji makko Pulaar. Ɗo wiyata Pulaar yi so koɗo fiyaama, koye joom galle woni. Kono so koɗo fiyaama, daasaama, koye koɗo e hoore mum woni. Neɗɗo so a nawaama dos au mur, vraiment, en njii vraiment Bassirou Diomaye ko neɗɗo mo ngannduɗaa, c'est vrai, omo ɗesa nanndude e Macky Sall to bannge jikku. O wonaa neɗɗo jaabotooɗo e ko wayi noon. Mais à un moment, il faut dartoɗaa. Parce que il faut faama, wona les 54% lamminɓe ɓe, wona Pastef tan lammini mo. Donc, ɗum waɗi ni en mbaɗat convoqué l'implication de la coalition Diomaye Président. Ok, mais e nder heen jooni, comme par exemple, kanko président, est-ce que a sikkaani, au début, o suwaano anndude autorité présidence? Ko jooni o fuɗɗi anndude autorité présidence, hankadi o wiyamo holla omo Non, min njiirumi ɗum. Ko neɗɗo o, ko mbiyata ko teddungal daasetaake rondete. Min mbiyatmi ko teddungal daasetaake ruttete. Maanaam hakkunde makko e Ousmane Sonko. Aɗa anndi, ɗum waɗi heen sahaaji Sonko e hoore mum ne foti haaldude e yimɓe mum. Sibu neɗɗo jaaɗo haa innir ma ɓiyum. Innir yaay ma. Ƴetti kadi innir, dañi ɓiɗɗo, innir yaay ma. Quel que soit nak ko waawi wonde hakkunde mum, quel que soit caɗeele baawɗe wonde hakkunde min, mboɗo sikki. Oɗon, no El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mi heewi yiide neɗɗo so tawi o jibini o innirima tan, ya anndu hankadi ko kanko ɓurma. Mais pourquoi jooni kamɓe aduna o waɗnima? Njimi ɗon, ko mboɗo sikki, quel que soit ko waawi wonde hakkunde maɓɓe, kamɓe ɗiɗo tan e mbawno jooɗaade, ɓe mbaawa ƴeewde caɗeele gonɗe hakkunde maɓɓe, ɓe mbaawa trouver solution hakkunde maɓɓe. Ɗeɗo caɗeele mbasa arde, doyen. E jooni, pourquoi kamɓe jooni, comme par exemple coalition Diomaye Président, hannde hankadi kam fof ɓe njalti, ɓe ndari, ɓe mbi e wonde alay sago président Diomaye ƴetta responsabilité mum ha timma. Ɓeyto aussi woni yimɓe Pastef naaɓe aussi mbi ko alay sago, parce que sa ƴeewi ɓataake mbo waɗi o fewde Aïda Mbodj, e kamɓe keɓe adduɓe ɓataake goɗɗe mbaɗi contredire ɗum ɗon. Te kamɓe min ɓuri ko jagdemi woni comme par exemple kamɓe tantôt il parle de Pastef, tantôt il parle de Diomaye Président. En tout cas, so tawi ɓe kamɓe ɗiɗo ko mbimami ko, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, so tawi tan ala e maɓɓe mo ganduɗa oɗo aɗa ardini politique o, aɗa ƴeewa ko woni hen ko, ko dañata hen ko, a ƴeewani valeur aji, a ƴeewani état gonɗo e responsabilité ma o, a ƴeewani population o, a ƴeewani ɓesnguji Sénégal ɗi, sa renaki mbimami ko moment ɗi gurnoɗen ɗo à 62, moment ɗi gurnoɗen ɗo à 2004, Idrissa Seck, Abdoulaye Wade, même ni Abdoulaye Wade e omo ganduɗa ko Macky Sall. Si, si. Macky Sall, Abdoul Mbaye. A faami? Donc ɗum ɗon addat caɗeele. Mboɗo sikki laamu koko mbiyam ko ene foti yaddude valeur. Min toujours ko ɗum min mbiyam, min laamu ene wonde valeur. Hoto jejjiten. 8 avril 1991, nde Abdou Diouf waɗi nommé premier mum ministre o mo ganduɗa ko Habib Thiam. Habib Thiam. So mi juumani ko 1998. 1998, o waɗi convoqué omo ganduɗa ko Habib Thiam au palais présidentiel. Te ko sehil makko, han. Abdoulaye Wade e Habib Thiam. Ɓe kirtodi ho paari, o duusi ɗum ha yalti palais, o naati o ƴetti décret, o itti ɗum, o waɗi ɗon Mamadou Lamine Loum. E te pourtant ko cehilagal maɓɓe ɗe continue. Holko waɗi ɗum? Ko élégance, ko valeur, anndude wona politique o, mais oɗon jogii ko renndina mon ko wona politique. Min je crois que ɗum ɗon e poti wattorde ɗum. Senghor, Mamadou Dia. Malgré, bon, Senghor, Mamadou Dia, Senghor ko o wonno mawɗo leydi, mais oɗo kañum à l'Assemblée nationale, kañum ne koko wotana. Kañum waɗa président du conseil. Mais en jii ɗo ɓe ndewi ɗo. Ɗo ɓe mbaddi ɗo cheminé, haa ɗo hannde, Senghor wattindi jamfaade o mo ngannduɗaa ko kanko woni Mamadou Dia. Haa nawa, ñaawa warngo, nawa toon to Kédougou. Mais nde yalti, en njii ko haali ko. Ɗum jeyaa koye vraiment nunɗal, jeyaa koye élégance. Mamadou Dia o wi ko o yaafiima kala ko waɗa, taw ko to bannge politique, mais hakkunde makko e Senghor kam vraiment o wawa ɗum yaafaade. Bon, o yaafiima ɗum, mais no nde o yalti, nde o yiiri ndi leydi ndi, nde o yiiri ni, bon, Sénégal e vision mo joginoo, donc ɗum ɗon ne muusi mo, o wawa ɗum yejjitde. Kono fof jeyaa koye élégance. Ouais, si, si. Parce que nde Mamadou Dia yalti, vraiment, en njii, kañum ne. Mais an, comme par exemple, ɗum waɗi mi yimi toujours, quel que soit divergence uji ɗi, quel que soit ko joomum muuya ko yiɗi ko waɗde, mais a ƴeewat rapport gonɗo hakkunde ma e neɗɗo o. Ɗum kadi mbattoren, c'est très important, doyen. Jooni, c'est comme par exemple, oɗo tension ɓiliɗo hakkunde deux coalition ngaji ɗi. Aɗa anndi ko ɗum tension ɓiliɗo hakkunde coalition ngaji ɗi. Kono sa ƴeewi, elle way kono ɓili tan ko hakkunde yimɓe ɗiɗo, hakkunde Diomaye e Ousmane Sonko. Ɗum woni ko mbimami waɗde, a arti question am, mbimi kamɓe ɗiɗo mbaawi jooɗdaade, ɓe njeewtida. Parce que gooto e maɓɓe fof hannde so haali tan, président haaldata koye leydi ndi fof, leydi ndi jaɓana ɗum. Ousmane Sonko hannde kala nde o haaldi e ɓesngu makko, kamɓe fof ɓe njaɓantumo. Mais non, attends, parce que kanko ko Ousmane, so jaɓnino ɓesngu makko, mata annda oɗo terrain meeting tanno ko haala ko haalte, parce que ene yimɓe heewɓe nani ko ɓesngu makko haalanno. Heewɓe mbiyatno ke wonde yo yaa tan o ɓooro, o yaha lawol makko, o ƴettoy ɗum ɗo. Mais so ɓoorinomo. Non, attention. Est-ce que so ɓoorinomo hannde, doyen, mo laamu ene weli? Bassirou Diomaye, won mo waɗi ɗo limogé ñanden? Si, si. E d'après acte uji baɗɗi ɗo, destitution Aïda Mbodj, holmo nanɗa ne haali hen? Hay goto, parce que les Waly Diouf Bodian en, ɓe ngannduɗaa Waly Diouf Bodian, mais o waɗi ko min kam mbiyami ko ɗum réplique voilée. Parce que nani ko windi ko, les Guy Marius Sagna, laamu ne weli. Parce que il suffit 2 minutes, joomum itta décret, haala ka gasa. Parce que ko gom tan. Voilà, il suffit 2 minutes, joomum ƴetta décret. Ɗum waɗi mbimami, kamɓe ɗiɗo tan mbaawi jooɗa, parce que woni ko hakkunde maɓɓe, ko hakkunde maɓɓe tan woni. Rapport gonɗo hakkunde maɓɓe o, hay so tawi laamu serdiɓe, won ko woni hakkunde maɓɓe ko gooto maɓɓe fof wawa tettu. Doyen, ɓe innodiri ko ngannduɗaa hannde, histoire walla aduna wawa ɗum ittude. Donc je crois que kamɓe ɗi tan mbawi jooɗade ɓe jewtita, mbaɗa trouver quand même terrain d'entente on saaha vraiment. Parce que ɗum ɗo, ayi, hande won le premier ministre ou le vice premier ministre mauritanien ko ponnoɗo arde Sénégal, mais hayti arde par rapport e oɗo tension gonɗo hakkude au sommet de l'État. Parce que ɗum, donc ɗum ɗon hande au moment où eɗen guuri oɗo crise sociale et économique, au moment où hande sa ƴeewi notation Sénégal nana yaari caggal, au moment où mo gonɗen hande taux de chômage o nana ɓeydo, au moment où sa ƴeewi to banggue Sénégal dendagal secteur aji ɗi memɗa hande goni koye en berne. Donc ɗum ɗon mboɗo sikki wonko ɓuuri jojjude ko wona toujours arde e gueɗe dawrugol, ko ɓe ponno wonde ɗo, ko ɓe ponno wadde ni. Mais leydi ndi nan ɗon, ɓamtare leydi ndi nan ɗon. Te ke eɗen jogui caɗele hande e leyɗele tariɗe men doyen. Ok, est-ce que aɗa yaade konngol Bougar Diouf, ɗo wiyata ɗo, y a pas d'amitié au sommet de l'État? Mboɗo yaadi hen. Pourquoi? Mboɗo yaadi hen. Pourquoi jaruɗa hen? Y a pas de métier au sommet de l'État. Y a pas de métier, manam ala ceylagal. Mboɗo yaadi hen. Ɗum woni ko mbimami ko. Ɗon ko laamu. Laamu noon ene jogui no yarata. Waɗi ko dosɗe, waɗi ko kuule, ne waɗi no yarata. A wawa tan ɗum ɗo ko ɗum responsabilité pawaɗe ma ene wona ɓamtare leydi ndi. Bisimilla, a wawa kadi a yahat. Kono noon to banggue rapport hakkude mboɗo hersuma ken sehilaɓe ko way noon, ala ɗum, état anda ɗum doyen. Manam état Mi haalnimo ɗo joni rapport Abdou Diouf kañum e Habib Thiam. Ok. Et tant d'autres. En jii hakkunde Senghor e omo ganduɗa ko Mamadou Dia, et cetera, Est-ce que, comme par exemple, hande so Bassirou Diomaye Diakhar Faye, so wanno comme par exemple président Bassirou, bien sûr, so wanno démettre hande Ousmane Sonko, ko jam fiiɗ? Non, en, ɗum min mi ñaagahi ɗum, parce que hande le fait que Ousmane Sonko adda démission mum jaɓa walla itta Ousmane Sonko, vraiment wonata apaisement, wonta deƴal leydi ndi. Donc, enen hande Mais jiɗɗen dans ce cas de figure, est-ce que ko jam fo? Parce que manam, comme par exemple, hande Bassirou so joɗi noon tan wi e wonde, parce que aɗa andi Bassirou, Aɗa andi, Bassirou, non, attends, attends, aɗa andi doyen, holko woni exception Sénégal? Fat mi ara seeɗa. Mi ara, aɗa ko woni exception, mi faami ko ɗo jiɗɗa ɗo haalde. Aɗa ko woni exception Sénégal. Exception Sénégal woni ko so tawi caɗele mbaɗi hakkunde men, eɗen jogii ɓe ngannduɗaa jamma hay gooto anndaa ɗumen. Nana ndoga koyɗe jamma haa mbaawa rufde ndiyam salliga hakkunde men, tawi watta impacté leydi ndi. Parce que, parce que déjà famille ji maɓɓe ɗiɗi fof naati e combat o. Naati heen pour vraiment ƴeewde jam no dañira. Mais min jiɗmi wiidema, comme par exemple, ay président de la République, so ƴettimo, so holimama, o resnimama premier ministre. Parce que premier ministre kañum woni le chef du gouvernement. So comme par exemple, hannde sa yi blocage gonɗo ɗo, c'est le premier ministre qui, ko kanko ronki waɗde rôle makko no foti ni wonirde. Donc, du coup, so tawi comme par exemple, an président de la République, aɗa andi ko an woni jogorɗo namdede jannga. An waɗa rendre compte. An waɗa rendre compte. So tawi comme par exemple, an mo ƴettuɗo o, hay so woni sehil ma, hay so ko wawi won ɓilade hakkude mon ko fof, so tawi vraiment a ƴeewi, a ƴewtidima, a yurnima, a yurntima, a tawi ko o ronki waɗde gollal makko. Mais aɗa foti wawde ittude. Non, aɗa andi ɗon, min ko, bon, mi an, bon, hay so, mi yahata au fond. Mais jimi yi tan, ko so tawi joomumen ngacci geɗe politique ɗe, ɗum ɗo ko ala ko woni himmi mumen so wona leydi ndi, tan ɓe golloto. Parce que mbasen yejjide en 2012, 2014, nde Macky Sall ari. Donc ko hono ni wonno. Ko créé, tiftoren e saha Abdou o, omo ganduɗa Karim Wade, ɓe nangi ga, ɓe mbaɗi ni. Mais en 2014, ɓe mbaɗi confectionné plan maɓɓe, plan Sénégal émergent. 2014 Macky fuɗɗi gollade. Donc min mboɗo sikki ha hande so tawi tan kamɓe ko gonga e maɓɓe, ko ɓe mbiyata ko jubal jubanti ɓamtare leydi ndi, référentiel Sénégal 2050. So tawi vraiment ɓe gacci oɗo guerre, ko ɓe mbiyata ko yoftade nde, ɓe gujji ɗo ene tawi vraiment ɗum ɗo fof ko ɗum gueɗe politique, ko ɗum gueɗe crypto personnel, peut-être won mo ɓe jiiɗi tan vraiment hokkude ha daña ko yiɗi ko. Ɗum so ɓe gacci ɗum leydi ndi, ɓamtare mum, woni ko tiiɗiɓe tan, vraiment en jiyat situation joni. Mais malheureusement. Malheureusement, c'est-à-dire? Malheureusement, politique Afrique ko noon yaari. Particulièrement Afrique, Sénégal. Afrique no diri no. En tout cas, Sénégal hannde, e taw ko haala Allah, so tawi weli metti, mi haalani tan haala bom hakkunde les deux coalitions, woni Diomaye président e Pastef. Enen nganndi, vraiment hannde o caɗeele ina ngoodi. Ɗen ɗon caɗeele noon, ɓurata waawde ɗum réglude pour min njaggim ko vraiment gooto e maɓɓe ƴetta décision. Maanaam soit le premier ministre o annda, il ne peut pas, o woppa. Walla Diomaye ƴeewa, vraiment wiya wonde ɗum ɗo leydi ndi yahani, mi ittimo. Min ɓe mbasa ƴewde cehilagal, ɓe mbasa ƴewde haydara. Min ko ɗum mbi, min mi ñaagaki ceergu hakkunde mabɓe, sibu ɗo ɓe ummidi toon ne woɗɗi. Min sinno ko sagam. Mais aussi woto yejjit kamɓe ɓe gona sehilaɓe, par ce que kamɓe aussi Pastef, oui, Ousmane Sonko mairie ɓe gona sehilaɓe. Jeeyaɓe, aɗa andi mbimi joni, jeeyaɓe ha innirɓe tan ko sehilaɓe. Non, ko intérêt, est-ce que innodiral ngal wona intérêt? Intérêt, par ce que an woni duwam tan, mi innirma, par ce que bon ko jiɗmi ɗum. Min mboɗo wawi nanngude koɓe sehilaɓe, par ce que to ɓe ummidi toon ne woɗɗi. Sa ƴeewi hanki tan, woodi article ɓe gartiri. Non, mais par ce que aɗa andi min, aɗa Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko ne gondi e oto, Ousmane Sonko ene waɗa conduire, eɓe gone oto, wonɗo ɓe ummi, eɓe garta e Dakar. Ɗum ɗon, ay, ɗum ɗon, ay, ɗum ɗon. Non, jimmi yiide tan, ko won rapport de cordialité gonɗo hakkunde mabɓe. Non, ɗum ɗon, an, ce rapport de cordialité là, a wawa ɓurde hakkunde Blaise Compaoré e Thomas Sankara. Ils étaient des vrais amis. Mais a yi Blaise, ɗum waɗi mbimi min, mi ñaagahi Allah yimɓe ceɓɓito e ɗin histoire uji. Min kay ɗo ñaaguimi vraiment, ko yo Allah waɗ salligi, ndiyam salligi hakkunde mabɓe. Vraiment ɓe jaada. Kay hayso ɓe ceera, yo taw vraiment leydi ndi ne deeƴi, yimɓe ne belti, hay goto c'est-à-dire, aɗa andi holko woni probléme, holko woni probléme ɓesgol ɗi hannde? Probléme ɓesgol ɗi carrément, carrément ko manam ko leydi ndi wasde yaade. Wona par ce que cehilagal mabɓe. Ay leur amitié là, leur, ko wawi relation bawɗo ɓilade hakkude mabɓe o foof, y a pas de souci, ça c'est entre eux, kamɓe ɗiɗi. Mais leydi ndi wasde yaade, quand même, c'est la responsabilité du président de la République. Leydi ndi wasde yaade. Leydi ndi wasde yaade, won hen mo ƴettani responsabilité mum, won hen jiɗɗo hunde ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum teppi leydi Sénégal. Mais ɗum ɗon so ɓe jooɗi, ɓe jooɗi ɗum, woodi gaccuɗo ɗum tan, leydi ndi ɓamtoto. Mais est-ce que comme par exemple, mo ganduɗa hoore ma kañum konngi mum ɓurɗi safde woni, comme par exemple, ko mbaɗaɗo comploté au sommet de la justice, ko mbaɗaɗo comploté. A faami, les cours, o waɗi, waɗi haaldude koye Ousmane Sonko. Mais ko Ousmane kay kalden, par ce que kanko woni premier ministre, ka haala makko kalten quoi. Donc, kadi kanko ardi kadi coalition Pastef. So wonano ɗum aussi en kaltamo. Par ce que so wonano kanko ardi, so wonano ɗeɗo caɗele ɓiɗi ɗe, rek en kaltamo. Mais waɗi mbiɗ noon, comme par exemple, kanko il a toujours, o waɗi toujours évoqué ɗi won certaines konngi, comme mbaɗaɗo comploté, justice o yiɗa kam. Ƴeew justice o yiɗamo hanki. Justice kadi hannde yiɗama. Hannde ɗum ganduɗa hoore ma kanko jogui appareil presque pratiquement. Ɗum ɗon aussi vraiment, kadi ronkama yo yah. Gueɗe ɗe donc ronkama yo yah. Mais le président est dans l'obligation pour min jagguimi vraiment wawde ƴewde. Par ce que si le, kanko tan wawi wadde sauvé hannde Sénégal, holko ƴettata? Beele o waɗat choisir continuité makko, walla beele o waɗat choisir vraiment, ittude mo o adda goɗɗo? E non, aɗan ko ɗum mbima, beele ittude nde ko solution, par ce que le fait que hannde no mbireten ni, goto e men fof hannde ɗo leeli fof nana waɗa rêvé Ousmane Sonko deux choses, soit que o waɗa rendre démission makko, walla le président de la République Bassirou ƴetta décret ittamo. Ɗum mbimi nden Abbas, doyen woto jejjiren won des moments ɗi ummiɗen, ko ganduɗa ha joni ko ɗum teppi leydi ndi. De 2021 à ɗo gonɗen, à nos jours ɗo gonɗen ɗo, eɗen jogui caɗele ɗe ganduɗa ha hande ko ɗum nangui en. C'est vrai que, woto mbimami ni tan, ene jeeya hande ko addi ko caɗele ko conférence de presse. Bon, ɓe mbi wona conférence de presse, ko point de presse mo Ousmane Sonko wanno, en tant que premier ministre du Sénégal, e Al Amin Lo. Ene jeeya hen mo ganduɗa ko Abdourahmane Sarr, e Ousmane Diagne, gonnoɗo le ministre de la justice, haalde par rapport e dette cachée. Donc ko ɗum ɗon hande ha joni hepti en, ɗen mbawa dañde copreje. Sen dañi copreje ko ittude ɗum e marché UEMOA e ko wayi noon hewani. Ko heddi ko ha hande FMI nana uddidami mum, ko wayno banque, institution ji ɗi ganduɗa ko kañumen tottanno en ngaalu, yimɓe mbawa liggorade, mbawen hebde ngaalu nana uddani en. Donc ɗum ɗon fof so tawi hen en pawti hen, vraiment guerre politique yettima ha hakkude kamɓe ɗiɗo eɓe ceera. Hande leydi ndi ɓeydoto wadde ɗo dégradé. Ko ɗum waɗi mbimi, ko gonga. Ko mbimami, ɗum ɗum waɗi tottumami nane yeeru. Mbimami en 2012, 2012, Macky Sall kañum koye ngol lawol rewno. Kono nde o faami, ɗum ɗo wona ɓamtare leydi ndi, wona ni ɓural e makko. O change ko jaɓɓal, o addi plan Sénégal émergent. Ko nden yimɓe puɗɗi yiide Macky Sall hankkadi yiiti lawol. Ok. Ha ko yeehi ko yimɓe mbi, "Ah, ko ɗum waɗi mbimi hande, peut-être so ɓe jooɗima ɓe change, ɓe jewtidi, bon, so ɓe mbaɗi, mi anda ko dialogue national walla ko hol dialogue ɓe mbaɗata, walla kamɓe ɗiɗo ɓe jooɗo ɓe kaala, ɓe ƴeewa ko ɓuri ko wonde priorité leydi ndi, ɓe mbawi yaafade walla ɓe mbawi accude ko ganduɗa ɗum ɗo peut-être ko retard wonande leydi ndi e hoore mum." Je crois que min jii hen, dans ce cas, min jii hen ko ɓe mbiyata ko des résultats, walla ko ɗon mi jaabo question ma. So tawi kadi ko l'incompétence, on saha ma yimɓe nganndu. Ok, so tawi ko l'incompétence ma yimɓe nganndu, mi sikki mataw toɓɓere nde en ɗisi junnade ɗum no feewi. Ngaren tan, mataw ko ɗo gasneten, ɗo kam en potaani heen juutde no feewi. Woni konngi biyeeɗi nganndanɗaa hoore ma ene fawe e mo ngannduɗaa hoore ma, kañum woni institution men ɓurɗo mawnude. Parce que le président de la République, sa yawima ɗum, njawiɗa ko leydi ma. Sa haali ɗum, ka fotani ɗum haalde, vraiment njawiɗa ko institution ma. Te hannde ko Allah waɗi ɗo Bassirou Diomaye. So weli neɗɗo ko Allah waɗi mo ɗo. So metti neɗɗo ko Allah waɗi mo ɗo. So tawi omon golla ko Allah waɗi mo ɗo. Ko enen Sénégal naaɓe gotinimo un mandat de 5 ans. Hay so tawi wona Sénégal naaɓe fof, par 54% quand même e woɗɓe ɓe ko kañumen gotinimo. Par rapport e les autres yaadunooɓe e makko ɓe. O fii opposant ji makko ɗi pop, vraiment, Allah hokki moom fartaŋŋe, o ƴetti laamu, o hannde kanko jogii ɗum. Hannde, est-ce que ene yooɗi vraiment hannde yimɓe, kala ɗo neɗɗo tolni, ƴeewa konngol ɓurngol mettude walla seyfita, vraiment, kanko mo ngannduɗaa ma, kañum Allah ardi ɗo. Te, vraiment, neɗɗo gardiiɗo mo, won ko ponɗa haal ɗum, ko wona haal ɗum biyeɗi. Doyen, wona huunde yonde quand même, mais en mbaawi wiide ko ɗum hantorinde. Parce que ko ɓuri ko waɗde heen kadi désolant. En mbaawi wiide ko la majeure partie e ɓeen ɓe ngannduɗaa hannde ko kañumen njannata e le président de la République, ko ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni les militants et sympathisants ji Ousmane Sonko. Ouais, parce que dernièrement, en njii ko l'honorable député Maïmouna Bousso, vraiment ko haali ko e Bassirou Diomaye, haa haalori heen haala njaga ñaaw e ko wayi noon. Donc ɗum ɗon kadi ene adda de ko ngannduɗaa yimɓe ene poti ɗum rentaade. Parce que Sénégal ɗo, so a ƴeewi ko ɓammi ko laamaade, ko ɓe mbiyata ko, aɗa anndi sen heen sahaaji eɗen njogii jeu de, mataw mbiyam ɗum ko citation ji ɗi yimɓe kaalata. So a ƴeewi won ko ɗum waɗata impact. Senghor, holto jeyaa? Ko Joal. Joal Fadiouth. Si, si. Abdou Diouf to jeyaa? Louga. Ablaye Wade, Kébémer. Macky Sall, Fatick. Asli mum ko Fouta. Donc haa jooni ko mbiyata ko Boy Town, ko mbiyata ko an ka kaw kaw walla ko wayi noon. Alaa ɗo ngannduɗaa ko jeyaaɗo e teeru laami. Donc huunde nde ko ganndal tan e Allah suɓo ma, ardin ma. Ok. Donc mboɗo sikki ɗen, so a ƴeewi ko haala haali ka, ɗum ɗo, en tant que un représentant, vraiment to bannge mo ngannduɗaa ko ɓesnguuji leydi Sénégal, baɗɗo un représentant du peuple, fota haalde ɗiɗo haalulaaji. Donc min mboɗo sikki, e poti ko mbiyami ko tan, le premier ministre walla le président du parti Pastef ko kañum foti hartaade yimɓe mum, parce que président ene jogii hurum, ene jogii ko ngannduɗaa ko ɗum ɗo, a ɗon a waawaa ɗon ɓennude, ko ɗon tan mbaawɗaa haalde. Ene wonno président ko kañum ardi yimɓe fof, parce que en njii leyɗeele keewɗe, so a ɓami konngol fewde e président de la République, so a reenaaki, balɗe ma ko heen heddoto. En njii ko kewno e on e présidence Abdoulaziz Bouteflika, e même ɗo Yaya Jammeh. Donc, ko Sénégal, bon, démocratie no mbiyatmi ni, wellitaare nde heewi haa ko ngannduɗaa neɗɗo peut-être heen sahaaji won ko haalata sikkata ko wela fof mo haali. C'est pas parce que ko mbiyata ko aɗa jogii coftal, aɗa jogii coppal waawde haalde tan, ko tout est permis, aɗa waawi haalde ko mbeleɗaa. Mais est-ce que a sikkaani aussi ɗum ɗon fof addi ɗum ko waasde anndude état? Parce que état, so a anndi ɗum tan, so a woni un homme d'état, a anndi ko woni état tan, ene waawi, ene hasii nde ndentoɗaa won certaine ɗum ɗo. Parce que wonaa ko weli fof haale, wonaa ko welma fof kaala, won ko suuɗotoo, won ko deƴƴotoo. Mais so tawi aan ko huunde fof ke bawal wonata. Mais yimɓe ma aussi so nani ɗum, kañumen, est-ce que wonaa kañumen kadi, min mbiyami ko ɓe nganndi état, min mbiyami ko mboɗa ko ɗum, eɓe nganndi état. Aɗa anndi noon neɗɗo ko jikku tan. Neɗɗo ko muynuɗaa fof, ɗum woni ko min ko ɗum jiirumi ɗum. Parce que hannde, déjà ƴeew haalooɓe ɓe. Déjà fuɗɗiima, est-ce que wonaa ɗum ni addi oɗo hannde caɗeele hakkunde même Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye? Won ko mbimam ko heen sahaaji won ko neɗɗo ma ne haala, tawi ko almuudo ma, a hartoto ɗum. Hade addude janngo caɗeele hakkunde ma, adda rupture mo ngannduɗaa ko baɗɗo intense hakkunde ma e on mo ngannduɗaa ko mo njaaduɗaa. Mais Guy Marius Sagna ɗo yahata, eɗen jogii président légal e président mo ngannduɗaa ko légitime e ko wayi noon. Donc yimɓe fof ene nganndi ɗoon. Mais ɗon jooni, comme par exemple, kanko, aɗa anndi potnoɗo hajaade, a hajaaki, a woppi, wadde aɗa wela. E ko ɗum mbimi. Ɗum waɗi mbimi. Alay sago heen sahaaji, aan en tant que premier ministre, walla non, mi wiyata en tant que premier, en tant que président du parti, ko kanko foti renndinde ɓesngu maɓɓe, o hajooɓe. Parce que janngo e jam, on mo ngannduɗaa ke ɓe mbiya ɗum, ɓe mbaɗ ɗum charge. Nde meeɗi daraade fof, so dartiima tan, so a reenaaki musidɓe, mbimami, il suffit que ƴetta 1 minute, ƴetta décret. Gasi. Donc, ɗum ɗon musaɗi maɓɓe. Wadde à un certain moment, je crois que aan joom, mi suusa yiide kam joom sefre o, walla nden ɓe, bon, aan mo ngannduɗaa ko aan ardi o, ko aan foti ƴettude responsabilité ma, mbaawa haaldude e ɓesngu ma, mbele ɓe mbaawa hokkude hurum on mo ngannduɗaa ko président de la République. Parce que so tawi joomum en ne kaala, ene kaala, a joomum a hajotaako, janngo e jamma joomum darto kañum waɗa ko ngannduɗaa peut-être ma muusi. Te nde fotnoo harteede nde hartaaki. E en njii hannde ko ɓuri ko heewde vraiment ko au sein ɓen ɓe ngannduɗaa hannde ko jeyaaɓe Pastef keewi ɗum haalde. Wadde imagine so tawi min ko mi citoyen ordinaire. Mi haali ko ngannduɗaa ɗum ɗo e président de la République. Article 80 nan ɗon. Lappuma. Donc ɗum ɗon te article 80 ene waɗi tan ɓe lappata, ene waɗi ɓe lappata. Voilà, donc ɗum ɗon pour waɗde ɗum éviter noon, mboɗo sikki kamɓe ne vraiment e poti haaldude kanko premier ministre, mo mi wiyata premier ministre Ousmane Sonko, foti haaldude e ɓesngu makko, vraiment mbele mbaawa kadi hokkude hurum poɗɗo wonde hakkunde maɓɓe e président de la République Abbas. Ko noon, Mouhamed Ndim, Allah jaaraama, a jaaraama. Ene wayno hojomaaji men kuuɓi haa laaɓi ter. Konngol ma battindiingol, Mouhamed Ndim. E Abbas, en mbeltiniima, en ñaagiima yaafuya banndiraaɓe ɓe kala ko kaalɗen ɗo. Tawi vraiment ene waasi, ene waasi lelaade nofru. Waasi lelaade, ɓe mbaawa faamande en. Très bien. Mbiɗen ni nde wonno enen, wona en jooɗoraaki ɓurde ganndal. Gooto fof haalata tan ko ɗo hakkille mum ɗo tolnii ɗo. Si, si, surtout. Amaana tawi ma won keɗiiɗo kañum ɓurma anndude ko kaalata ko. Ene waawnoo jooɗaade haala ka waawa haalde. Kono mataw ko Allah suɓi en waɗi en ɗo tan. Kono en mbaawa faamde toujours ko no mbiyeten ni. Gooto fof haalata tan ko yiyannde mum e hakke ɗo hakkille mum tolnii niveau mum. Donc, weltanaade banndiraaɓe ɓe fof no mbiɗen ni. Vraiment sahaa o so heedi kamɓe kala en mbattori no feewi, no feewi, no feewi, paamen, pamminen. Mataw addi men ko talaata garoyo so hawre. Inchallah, ko noon tigi woni, tigi rigi talaata so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum noon en njetti, en njaarni denndaangal ɓe nganndanɗaa hoore ma ko wanndiraaɓe ene vraiment mbaɗ men suivre no feewi. Kamɓe ɓeen yeeɓiyankooɓe men, kamɓe kala en njetti ɓe, en njaarni ɓe. Ina heen noon mo ngannduɗaa hoore ma ko mawniraaɗo men tedduɗo ina toon to Dowlaaji Dentuɗi wiyetee ko Abbas Yaya Djigo, wondude e Alassane Mamadou, Aliya Djigo, kamɓe kala vraiment enen njetta ɓe, enen njaarna ɓe. Mais en njetti, en njaarni aussi mawniraaɗo men tedduɗo ina toon to Nouakchott wiyetee ko Oumar Sarr. Vraiment kañum ne aussi holliti en waɗa men suivre e kala sahaa. Donc kamɓe kala enen ñaaganooɓe Allah moƴƴere. Enen mbiyaɓe aussi kala ko ɓe njii ko wooñi walla ko welaani, en tout cas nous acceptons les commentaires. Kala commentaire no waawi sifraade fof, so muusi, so weli, so metti, enen mbaawa ɗum encaisser parce que ko heen jeyaa. Donc enen alaa ko ngonɗen ɗo so wonaa yiɗde famminde haqqe ko paamɗen ko, ka faama noon a waawa ɗum famminde banndiraaɓe. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeewtere nde gasi haa laaɓi cer. En njetti, en njaarni technicien ji men ko wayno Djiby Dieng, Hawa Dieng, Hawa Diagne wondude e mawɗo Ali Fall e denndaangal banndiraaɓe kala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haa aset paaɗo so Allahu Laamɗo jaɓi.